بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين كرابة جلبة إن دون دي بكولارني حالا فقدو ها إسلام إن جيوتنينو لا بلملم نو دي سلاما ولواني كالكولارني فقدو سوس دينان جلدو o tefa hunde o tefa halal ha gallabi man ragarejum ko gewtan den kanjum man wete faggirago gallawol filu gallawol fila faggo nden la shakka dum lawol latingol mangol jasgol masin gol be adama kebrata hunde e jamu deftere o waddani en no alquran yewtani hala filu man be laabi fere fere hano kuje godde alquran fondi jahale filuman be jahale jihadi e non man bo Allah tani do waji do bibbe adama sababuji di o eltani be ballitandi be hakko larani gal wuttudu filuman e non bo jawmu deftere o yewtani en no yoga ko annabijo alayhi salatu wassalam wi hagal wuttudu filobe der ton andin go pilo mardo amana be gongaku kanko man o tammi hawtego be saydi be nyalaade dargal hari waya gotka gabo hawtete be annabo en be saydi be man be latti be sidde gon nyalaade dargal do kadi bawo man jawmu deftere o waddani en mas'ala ka o larata kimmidini ka bana mbiɗen deftere man ɗo o windani de aqalliya muslima ha Europa yani julɓe lattiɓe famarɓe be sababuji jari ɗum ha lesɗe nasara en ɗon ngeeɗa ha ton e nden warti bi'a miliyewa nga ɓe gurata man ɗo na ɗum miliyewa nga julɓe e nden ko latti ɓurnal majorité fuu ɗum tana julɓe dinaji goɗɗi kanji ɓe pinata ɓe ndaara foroy e nden ngal ko larani islam man ɗo tawa koɓe andi ha mum pamaru koɓe kutinirta ha mum pamaru e nden kamɓe man ɓen haaje waɗi o winda deftere enen deftere man humpita ɓe ɗuɗɗum ha ko larani silama e bo uslub bo leɓotiran ɗo be maɓɓe e ngam man ɓawo o yewtani ko larani haala faggudu man o yewtani ko larani haala filo ha islam ɓawo man o yewtani ko larani haala faggudu man ha dinaji lattiɗi ɗo cankiti ha Europe man yani ko dinaji man mbiyanta ɗum to e nani ko islam kam wolwantagal haala faggudu ko wolwantagal haala filu e nden susɗinan julɓe ha majum yake feere ha nisa fondugo ɗum be jihadi ha waɗa pilowo man to o ɓesdi dow filgo man sifaji goɗɗi margo gikkuji leɓotiranɗi be dina man ɗum yettinan mo ha darja sayiɗo toɓe her Allah ceniɗo e nden ni islam kam wontiniri be lawol filu man be lawol tefgo hunde man ni yerɓirta ɓiɓɓe muɗum o yewtani ko larani kanisa kañum man wiyete église kañum man wiyete babeji ɗi ɓiɓɓe adama jata gam andino dina gotka kañum man wiyete dina masihiya dina mission ha muɗum kanisa man ha zamanuji calinoɗi wakkati islam ayaji ɗeɗo ɗon jippo ɗon bolwana haala filuji ɗon cusɗina julɓe ha tefgo halal wakkati man ɗo bo kanisa bo noyi wiyata ɗume wiyete ko ardaniɓe dina latika bana dina mission man ɗo ɗume ɓe latti kamɓe bo ɓe ɗon no kumpita ummatoje maɓɓe ɗum ɓe darata kanjum ko ɓe tawi ha defte maɓɓe ha gal wuttudu man kanjum o yiɗi wolwango seeɗa o wi bana ko tindi nden ɗo banni communauté julɓe kam fi muɗum yaari ɓe ɗon kuciti dow duña man ɓe ɗaɓɓita ɗum ɓe ɗon ɗaɓɓita duña man amma ɗum ɗon bo ha les ɗowdi dina ɓe ɗon ɗaɓɓita duña man ngam noon Allah waɗi ɗum geɗanɗo ha duña man sey o tefa duña man amma bo ɓe ɗon andi bo woodi keeri Allah ceniɗo ɗon ha tefgo duña man keeri man ɗiɗi gaynaɗi ha maɓɓe tawen julɓe man ɓe pilan bana tana en maɓɓe pilata ɓe coran amma nder sifaji maɓɓe filgo ɓe sorugo man ɗo suklata ɓe woytina ɓe siftorgo Allah ceniɗo yake ɓe ewnete ha ɓe ciftoro Allah ceniɗo ɓe nototo e noon man bo siftorgo Allah ceniɗo ɓe waɗgo kiitaji mako ha les filu maɓɓe man ha les sani'a maɓɓe man ha les kuuɗe maɓɓe man ɗon man bo ɓe goytata kiitaji Allah ɗon kiitaji man ɓe goytataɗi ɓe kuranɗi o wi ni wiyete yake julɓe kam ɓe ɗaɓɓitan duña man kam bana tana maɓɓe ɗaɓɓititta wonɓe les annabijo man mal ɓe ɗon acca jonde mako ɓe dilla luuɓe ɓe dilla gese ɓe ɗaɓɓitoyan duña man
amma bo wakkati ɓe jata man ɗo kam dina man woni hoore kam, to wakkati dina man waddi ewnadu mum kam ɓe ballina dunya man ɓe noto. E ɗon ha ɓe ɗaɓɓititta dunya man ɗon bo kiitaji dina ɗon mari tongorle man ɗe ɓe ɗon jaɓa ɗe ɓe kormina ɗe, to ɓe ƴaɓɓake ɗe no ɓe keɓrata jawdi fuu jordan ko heɓgo man ɗo waɗataɓe ɓe jaɓo ƴaɓɓago tongorle ɗe dina man waɗi. Ni wiyete yakeji julɓe her wakkatiyel majum. O wi her wakkatiyel man ɗo ɓurnal jamahir kanjum lati ɗum ɓurnal ummatoje fuu hel qurunil wusta, wakkati man ɓe ɗo tindina ɗum siècle ji ɗi lattiɗi caka, ɓe mana ɗum siècle ji ɗi ferdu wala sam her muɗum, ha ɓurnal lesɗe Europe lattiɗe ɗon gaɗa dina mission wakkati man. ɓurna maɓɓe kam fuu ɓe ɗon mari sekoji catuɗi. Goɗɗo ɗum foti o tefa hundena, foti o ɗaɓɓita hundena, foti o faggona, dina haɗatamo ɗum na, dina maɓɓe man haɗatamo ɗum na, ɓe godi sekoji cakluɗi ha ton. Goɗɗo to wakkati o laara dunya mako kam ɗo teframo, sey o tefa, sey o anda saniya, sey o fila, sey o tefa kaza, ni dunya mako kam tefata. Amma o laara dina mako bo ɗo faddu, dina mako man ɗo ɗon waɗa tefgo hunde man ɗo ɗum jarima, ɗum kuugal kallungal ngal Allah ceniɗo yankititta ha dow muɗum. Ɗum lattaki bana ɗum bofol lattingol ɗum kallungal noon goɗɗo o faggitongal, amma foti windanemo zunuba deydey bofol mako. La, ha yottake ha dinaji gonɗi wakkati man kam ɗum foɗan naalore. Wakkati yande yimɓe cuklanake tefan dunya man, pilan ɗaɓɓitan sani'aji ko nandata be mum, tetum ɗaɓɓitirgo ɗum man ni ɗum wonnan hakkude maɓɓe be Allah, ha ɗum yotto ɗum jippinan naalore asama ha dow maɓɓe. E nden zunuba ka ɓe tammi ka wapago ɓe ngam sabida tefgo hunde man ɗo, ɗum lattaki ɗum zunuba pamara nga ɓe bindante ɗum haala man timmi, innama ɗum lattoto ɗum boofol lattingol duumingol ha foroy tokkotongol goɗɗo man. Ɗum lattoto ɗum naalore tabitande ha dow maako, her lesdi be ha asama, her ngendam maako aranam ɗam dunya be ngendam maako ɗam alakhira fu. Jawmu deftere o waddi konguɗi bana yoga modiɓe maɓɓe mawɓe, ɓe konguɗi muɗum nanete her wakkati man no laati ɗon bolwa dow ko larani haala filuji man. Waddi kongol Qiddis Augustine, kañum man ɗon wi'a inna mumarasatal amal, suklanago kuuɗe ɗaɓɓita ɗum, kanjum man ɗum bofol ngam ɗum waylitan yimɓe her gonga, kañum man wiyete Allah ceniɗo. Ko ɗo sulake o tefan hunde o wayliti to acca Allah ceniɗo, e nden o limti ɗum bofol, alhaali bo o goɗɗo miccititteɗo geccitanteɗo ha dina majum. So ɗo man latti ko ɗon no sankiti ha wakkati man, ha dinaji ɗi ummatoje lattiɗe ɗon ɓamti ililal ferdu wakkati jotta be ililal développement wakkati jotta. Wakkatiyel Qur'an ɗo jippo ɗo sembiɗina ko larani haala tefgo man ɗo, yake man kam ha dina maɓɓe kam banni ɗum wano, ɓe faddaɓe masine. E ngam man wala kayefi ha maɓɓe kam bana ɓe mbiyata dina ɗo faddoto développement, non ɓe mbiyata, non européen en mbiyata, non lattiɓe yani huuɓe gal ko larani domaine ko larani scientifique en non mbiyata, yani dinaji ɗo ɗum paddole ha yeeso développement. Enen ko waɗi ɓe mbiyata non man ɗo ngam dinaji ɗi ɓe tawi wakkati maɓɓe man ɗo kanji kam gonga noon ɗi ngayi ɗum paddole ha yeeso développement ɗi kaɗan. Ko waɗi ɗum bo ngam dinaji ɗi ɓe tawi man ɗo ɗi cendiri be sifa ɗum dinaji asama, ɗi sendiri be sifa ɗum dinaji garɗi igga Allah ceniɗo. Dinaji ɗi ɓe yajata ɗum dina Isa, annabi Isa alayhi salatu wassalam, malla ɗum dina Musa. Dinaji ɗi ɓe yajata ɗum dina Tawreta, malla ɗum dina Linjila. Dinaji man ɗi ngalda be annabo en man, ɗi ngalda be defte man, imma ma ɗum ibara, ɗum kase be nebgo zamanu. Aji ɓe ɗo tokki dinaji majum kasoto ɗum, lencita ɗum her Allah ceniɗo, lencita ɗum ha annabo en, lencita ɗum ha defte Allah ceniɗo. Fa waylun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalilan fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun. Wani alquran tindinirta kuugal maɓɓe man. Bone wodani yimɓe ɓen windanɓe deftere be juuɗe maɓɓe, ɓe binda be juuɗe maɓɓe, ɗum numoji maɓɓe bo kamɓe ɓe binda ɗum ha deftere. Amma ɓawo majum summa yaquluna hadha min indillah, ɓawo ɗon ɓe mbiya ummatoje tokkoteɗe ɓe mbiya ɗo ɗum igga Allah ɗum wari, kanjum woni deftere Isa, kanjum woni deftere Musa. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim, bone wodani ɓe ngam sabide ko juuɗe maɓɓe bindi
ɓaawo ɗon kunduɗe maɓɓe pewi ɓe lencititgo ɗuma Allah ceniɗo erna ummatoje fa waylu lahum mimma yaksibun bone wodani ɓe ngam sabida ko ɓe paggititto wiyete zunuba be sabida kugal maɓɓe man. E nden dina ka ummatoje artunoɗe tawi man ngeeɗi les mum ka faddi développement ɗo ɗum dina laati ka banni ɗum dina fe'otiran ka be hakkiloji ɓenduɗi fu dina man fe'otiran be muɗum. amma wakkati to dina man ka lattake ka ɗon lutti ɗum dina ngarka iga Allah ceniɗo jippi ka iga Allah ceniɗo ɗum defte garɗe iga Allah ceniɗo ɗum dina lencititto ka ha annabo en lencitaki man bo gonga hitabititki dina man ka haɗata développement innama ka waɗan jungo maka ngam ka herɓa développement yaha yeeso. E ngam majum européen en man kam ɓe mbawai développe go sey nde ɓe koci dina man ɗo ɓe jaari ɗum ha nder mahi église ha nder mahi kanisa ɓe gaɗi dina man kam tawe ha ton ko ɗo acca dina ha ngendam mako fu to ñande Allah waɗi ɗo o yaha mission o tawa dina man ha ton o huuda be maka ha ton to o wari wurtago o acca ka ha nder ton kadi bo o dilla sey asawere warande o tawa ka ha ɗon yaasi bo o huwa be ko maslahaji mako kiitoto. Nden man wiyete ɓe itti faddode man scientifique en gartiri ɗum banni nden man développement fuɗɗi hoccugo lawol mum. Ma ɓe ɗo kaɓa ha ɓe pamtina julɓe ɓe ɓiɓɓe julɓe fuu dina fuu non wayi hatta islam man bo non wayi. E nden la shakka faamu man nga bonninga islam wonayi banni. Islam kam ɗum dina bolwonanga développement kocanga kosɗe ɓiɓɓe muɗum waɗa dow laabi yaago yeeso ɓe margo développement ha muɗum. Ngam man wala nde julɓe jahi yeeso ardi dunya sey wakkati ɓe latino ɓe ɗon no jogi dina man juuɗe ɗiɗi. Nden ɓe maɓɓiti lesɗe dunya ɗo fuu nden ɓe man ɓe maɓɓiti Rome nden man Rome latti ɗum yani hirnangejum funangeri nden man ɓe maɓɓiti lesdi farisa nden man ɓe maɓɓiti misra nden islam man wawi sankitago ha lesɗe dunya ɗo fuu sankiti andal sankiti hayru wakkati man julɓe man ɗon jogi dina. E nde julɓe man dayti ha dina man cakkini dina man bo nden man wiyete ba ɓe jippori ha dina non ɓe jippori ha dunya maɓɓe bo. E ɓawo man jawmu deftere o yewtani attijara al muharrama filu lattingu karamgu yani ase filu man ɗo woodi none filuji goɗɗi kam lattiɗi karamɗi bana jawmu deftere o waddani en no ɗum ha ko larani sani'aji woodi sani'aji ɗi daganta ko julɗo e noon filuji man bo woodi none nder filuji ɗi daganta ko julɗo o huwaɗi o faggiro gal lawol maji himmoto julɗo o anda ɗi. qala amma al islam falam yuharrim min attijara illa ma kana mustamilan ala zulmin aw ghishin aw istighlal aw tarwijin li shay'in yanha anhu al islam. o islam kam harminayi ha gal ko larani filu man ɗo sey latti ɗum toñange ɗon ha muɗum. filu man to moɓake dow toñago jeeyaɓe Allah ceniɗo ɗo kam noon de man nde lattoto ɗum gaddan ɗum toñange suura lattoto ka ɗum filu amma ɗum toñoto woɗɓe islam harmina ɗum. aw ghish malla bo ghish kanjum man wiyete zamba ɗum noon de nder toñange zambago goɗɗo soramo hunde nde woɗayi dow ɗum hunde wodnde. aw istiglal bo kanjum wiyete exploitation exploita mo fama ha yake o woni ɗo o ɓilloriɗo be kasajum nden exploita ɓilla mako man ɗo soramo ɗum catɗum jamum exploita ɓilla mako man bo islam haɗan ɗum. aw tarwijin li shay'in yanha anhu l islam malla bo waɗgo tarwij kañum wiyete publicité sankita hunde asli bo silama ɗon haɗa hunde majum e nden rawwacina nde sankita nde ha nder ummatore be lawol filu muɗum man ɗum man bo islam haɗan ɗum. nden kam to woodi ko islam haɗi asli filu ha islam kam asli sooda sora sotta ha islam kam fu dagi ɗum wala nde ɗum lattoto ɗum karam ɗum sina to ko gotel ko wi'aɗo ɗon ha les majum. o wi fattijaratu bil humur o wi filgo giyaji ɗon o latto o filan amma ko o filata man guykinojum giyaji awil mukhaddirat bo kañum man wiyete ko wuykinta man amma be lawol modgo malla be lawol fodgo malla be lawol tufago mi ɗum waɗoya batte ha ngandi bana latti ɗum cankiti ɗum zaman jotta ɗo ɓuran ko giya sankiti kañum man wiyete mukhaddirat. enen julɗo wartira hoore ma ko o pilowo ɗum ɗo man bo islam haɗan ɗum ngam kanjum man aranni ɗum filgo hunde nde dina haɗi e ɗiɗaɓol bo ɗum wallitirgo ha wonnago derke en ummatore. awil khanasir malla filgo gaduji ɗo man bo islam haɗi ɗum goɗɗo to ɗo ɗon ha milier gaduji man cippoto wartira ɗum filu mako o fila o julɗo ko na julɓe codata ɗi ko na julɓe ñamata ɗi warta dagatako. awil asnam awi tamasil malla bo labbi awi tamasil malla statue ji yani ko waɗete dow suura kuje maranɗe yonki sehe hette malla ɓoline surɗine dow ko marata yonki mara ɗowdi kañum wiyete tamasil ɗum man fu julɗo o sorata ɗum
ko sodanɓe ɗum na julɓe, bana labbi man ko sodanɓe ɗum rewoɓe ɗi na julɓe, fu man julɗo o wartirta ɗum filu maako. aw nahwi zalik mimma yuharrimu l'islam tanawulahu, malla bo ko nandata be ko limtaman ɗo nder kuuje ɗe silama haɗata julɗo huuda be majum, awil intifa'a be, malla o nafitoro be majum. tijara muharrama la yarda anha l'islam, o wi filu ngangu banni fu ɗum filu karamgu ngu silama yerdata ko ɗum, duganta ko tokkiɓe ɗum kuwa ɗum. wa kullu kasbin yaji'u min tariqiha innama huwa suhtun habis, o wi filu lattingu banni bana ko limtaman ɗo, kala keɓal ngal goɗɗo heɓrata gal laabi majum, gal laabi lattiɗi kaɗaɗi man ɗo, to wonɗo goɗɗo o fildigal ton man o heɓi ko o heɓata man ɗo ɗum haram, ɗum coɓɗum. wa kullu lahmin nabata min hadha suhti fannaru awla bihi, e kala kusel pudrungel be haram man nga, nato goɗɗo o faggitake gal lawol kam, faggudu mako man ɗum daranto hajeji mako fuu, gal maru o ñamrata, gal maru o yerdata, gal maru o ɓornorto, gal maru o marata, e nden faggudu man waɗoyan batteji ko loroto ha ɓandu mako, e nden gal ko o ñamata man ɗo kala kusel fuɗiri be faggudu mako wandu banni fo, yiite kañum man ɓurata handugo be muɗum, ɓandu mawnirndu gantirandu be faggudu lattindu haram man ɗo, yiite man ndu ɓurata heddugo dininta aljanna. wala yashfa'u liman yutajiru bi hadhihi almuharramati an yakuna sadiqan aw aminan, o wi goɗɗo on lattiɗo oɗon fila kuuje lattiɗe karamɗe bana limtaɗe man ɗe, o wi nafatamo, ngam o wiya kay kanko kam oɗo fila ɗum kam, amma na oɗon lismiti gonga ko ha filu mako, oɗon lismiti bo amana, o zambatako goɗɗo, e nden o hunatako dow fewre, e nden o wiyata ɗum hunde ɗo ɓe nanganɓe mo ni o fewan, e nden kala ko latti riwriwtiran be amana, riwriwtiran be gonga ko fu o waɗata ɗum. ko filata kam o wiya min kam giya pilanmi kam, amma na alhamdulillahi kam mi fewata kam, ha filu am ɗo mi fewata, mi habdan be amana. o wi ko non man o lismini hoore mako sifaji ɗi lattiɗi boɗɗi, to wonɗo o lismini ɗi hoore mako no ha hunde lattinde dagginde kam ɗum hawtannomo be saydiɓe, amma ha karam ɗum ɗo kam wala ko ɗum nafrata mo, wala ko ɗum nafrata mo. fa inna asasa tijaratihi nafsahu munkarun yuharibuhu l'islam, o wi ngam asli filu mako man be hoore mum ma ɗum munkari, kanjuman ma silama man ɗon haɓa be muɗum, silama man tabitinta ɗum ko gallawol golewol, e nden kam wiigo o somnan hoore mako ɓe lismitago gonga, ɓe lismitago amana, ɗum man kam wala ko ɗum nafrata mo ha gal babuwol man. wa man kanat tijaratuhu fi dhahabi aw alhariri fala haraja alayh, o wi amma to wonɗon goɗɗo ɗum kangeri o sippata, na kangeri bo en andi bana worɓe kam na ɓornatako pawnitortako be muɗum, malla bo ɗum harir, harir bo ɗum lumce, ɗum nonde nder limce, e nder lumce man annabijo alayhi salatu wassalam o harmini dow worɓe ummatore ma ko ɓornoɗe, e nden to wonɗo goɗɗo oɗo sippa harir man, lumce man kaɗa ɗum gorko ɓornoɗe, ɗo bo wiyete kaɗa ɗum na, to wonɗo goɗɗo o sippan bijou ji kangeri, malla bo lumce lattiɗe harir, ɓe ɗon mbiya ɗum soie be français, nden o sippan nonde nder lumce man, amma kaɗa ɗum bo worɓe ɓorno ɗum, ɗo man haramna? o wi la, kañum man kam ɗum lattata ko ɗum haram, wala aybe ha majum. ko waɗi id huma halalun lil inas, o wina ngam ɗum halal ngal rewɓe, to wonɗo ɗo sippa ko fawnorte be kangeri man malla be harir man, ɗum lattata ko ɗum haram ha cippowu man kam. ko waɗi na ngam rewɓe kam duganaɓe pawnoro be majum, e hunde bo to woodi duganaɓe kutinira ɗum, woodi ɓe duganako kutinira ɗum kam dagoto corande, e nden ɓe duganaka man ɓen wiyete daganta ko ɗum gara codana ko e muɗum, e nden man warta dagoto goɗɗo julɗo o sippa ɗum, ngam rewɓe julɓe kam duganaɓe pawnoro ɓe kangeri, ɓe duganaɓe bo ɓe pawnoro ɓe harir. illa an yutajira fi shay'in la yustamalu illa lirrijal, sinayo to ɗo sippa kangeri malla cardi, amma ɗum o sippata man kam ɗum dagata ko ɗum hutinire noon, worɓe be rewɓe fu dagata ko kutinira ɗum. masalan o sippan kuyerji kangeri malla verji kangeri malla pulaji kangeri, yani kala ko hutinirte be kangeri gal lawol ñamgo, gal lawol yargo fu dagata ko ha worɓe be rewɓe fu, e nden nde dagata ko ha worɓe be rewɓe fu kam dagata ko julɗo sippa ɗum ɗo kam, kanjum kam dagata ko julɗo sippa ɗum. amma to wonɗo o sippan koɗon, o sippan yeri hon, o sippan jawe, o sippan montre ji, to ɗo man kam warta dagoto, ngam dagoto rewɓe kam kutinira ɗum. o wi fa ida kanat tijaratu fi shay'in mubahin faqad baqiya ala tajiri umurun yajibu an yazaraha, o wina en bolwani pilete ɗum man malto ɗum haram kam,
man kam na hala kam fu wonnake kadi filu man gudagatago ko goddo hebrata be lawol filu man dum wi'ete dum haram ko dum fudnata ha bandu mako bo yite burata heddugo goddo man lismitago mako gonga ko be amana herton bo wala ko tammi nafgo mo amma o yenoy to juldo man do ko filata kam dagi dum o filan gawri filan marori filan limce filan kusel jilatidi dagidi ko nandata be majum kanjum o filata o yifu ko luttata dow mako kam wodi kuje godde luttata dow mako o rento ngam ko wadi ta o ummine nyande dargal der jam'are fujjar der jam'are yimbe lattibe hallube ani to o hakkilay ko filata man dagi dum bo no o filtata man do foti wada kadi bo o ummitine nyalade dargal be lattibe fujjar kambe man wete lattibe yimbe lattibe ngaya ha hallende Allah jani do innal fujjara la fi jahim fujjar en bo be gonan handir yitek annabi alayhi salatu wassalam kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman ila al-musalla nyandere ko annabi alayhi salatu wassalam o wurtaki ha musalla ha sallare fara an-nasa yatabaya'un o lumbi lumo o yali yimbe don chora don choda lumo don der dimbano mum der activité mum faqala ya ma'shara at-tujjar nabi alayhi salatu wassalam der fima ko umru ko mbode nga hada munkari hakala nokkure fu kala occasion nga o hebi dum fu o profitan dum o ajatanga nga salo o haban ha o ngina kitaaji Allah janido o hucitina yimbe man ha ko be kuwata man nabi alayhi salatu wassalam o tawi hore ma ko don ha der lumo o tawi hore ma ko dum filobe wonbe guttudu ma ko nyamdu be nyamru fu o tawi hore ma ko dum activité ji fere don charo dum sodobe dum sorobe o laari be ngodi haaje hantitego be ngodi haaje hucitinego o wi'ata be ya ma'shara at-tujjar hey jam'are filobe fastajabu li rasulillah sawtu man hewti be fu be jaabi annabi alayhi salatu wassalam be acci sungulla mabbe nga filu be gayriti gal annabi alayhi salatu wassalam wa rafa'u anaqahum wa absarahum ilayhi be bamti daade mabbe be gite mabbe fu be kuciti gal annabi alayhi salatu wassalam ngam solan gonana ko wi'ata be faqala inna at-tujjara yub'asuna yawm al-qiyamati fujjara o yatabe filobe dum be tammi ummine go nyalaade dargal be fujjar be hallube jamu be dundarbe be hallube illa man ittaqalla wa barra wa sadaqa annabi joyi se on kuldo Allah filu mako maju kati o lumbotiri be filu man o latto o hulan Allah o waynan kitaaji Allah jenido ha filu man wa barra o wadi mbodenga ha filu mako man o gongdi bo ha hakkunde mako bebe o sorata man o lati o gongajo o zambata ko se be wete hisanbe enden luttube ha der filobe kam fu be tammi ummine go nyalade dargal der jam'are yebre wetende fujjar bo ko Allah humpiti en kam wa innal fujjara la fi jahim enen do dum wadan juldo o rento o hula Allah janido ha filu mako majo o haba o latto o boddo o haba o latto o gongdudo ha activité mako nga o wadata man o fama dum activité dunya wa o wadata kam amma bo nga do fimdindiri be yakeji mako di alakhirah hala maga kam timmata dunya do don tan inma dum activité pimdindiri nga be yakeji mako di bawo maygo kanjum man weti alakhirah wal hadithu akhrajahu at-tirmidhi wa ibn hibban wa ibn majah wal hakim wa qala at-tirmidhi hasanun sahih wa an wasila ibn al-asqa qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج إلينا وكنا تجارا وكان يقول يا معشر التجار إياكم والكذب واثل ابن الأسقاء ويتا النبي عليه الصلاة والسلام ولا تكي ورورت ورنمي النبي ولا تكي وأبرني بكان دونه الله التكرار والاستمرار لورتي غنا مرار وري النبي جوالدو أن ندر الآدم يقول لورتي نياغو هالو بمن na o yahan ngam ha o soda na o yahan ngam ha o sora inma o yahan ngam ha o hucitina enen wasila man wi annabi alayhi salatu wassalam wala take o do wurto her amin minin filobe wa kunna tujara min la take bo min filobe wa kana yaqul wala take o do wiya to o yottake min ya ma'shar at-tujar iyyakum wal kadhib e jam'are filobe mi rentini on fewre nabi alayhi salatu wassalam odon andi fewre majum der buran dum sarru ko filobe fewre man dudum ko be ngadata hakkiloji mabbe de hokkan ko be corata man valeur de hokkan riba dudum de atiran client e ngam majum fewre man badi dum jamum ha mabbe annabi jo do fami gal fewre man do foti be ngardante mawdum masin ha diina mabbe dum lattanto be dum dammugal sharru mangal masin ngam man annabi jo alayhi salatu wassalam wurto wiyabe iyyakum wal kadhib do rentina on fewko ha kugal modon gal
kabde lismite gonga hamagal. falyahdhar tajiru lkadib o wi nden kam ase pilowo ɗum accuto o filan latti ɗum dunga ɗum bo dagi ɗum bo o rento fewgo. fa innahu afatu tujjar o wi fewre ɗum kanjum man wiyete aybewol filoɓe. fewre ɗum ɗum aybewol mangol ngol ɗuɗɗum nder filoɓe fuu ɗo lobbotiri be muɗum, ngam shaydan ɗon jakni ha hakkiloji maɓɓe. fewre man ɗo nafan silaji maɓɓe, nafan koɓe kuufi ɓe coran man ɗo fewre nafan. fewre nafan ha waddugo cotowo, fewre nafan ha ɗuɗɗingo riba e ɓe majum. fewre yottinoyan ha heɓgo jawdi ɗuɗndi. alcheytanu yaidukum lfaqra wa yamurukum bilfahsha. shaydan inanto on talakare gallabi hayru kam, wurtingo hunde gallabi hayru. shaydan wiya to on gaɗi on talkiɗan hunde timman. wa yamurukum bilfahsha, umra on bo ñidduɗum gallabi faggudu man bo. nden gallabi faggudu ngel umra on ñidduɗum ngol jakna ɗum ha ko e mon nder ton man fewre man. walkadibu yahdi ila alfujur, fewre ɗum bo to ɗum gasi her ɓi adama ɗum yerɓamo ɗum handumo ɗum yaramo ha ko wiyete fujur. fujur bo kanjum man wiyete hallende, bimana fewre man ɗo ɗum lakkile ɗum maɓɓitan ha yeeso dogiɗo dow majum dammuɗe kalluɗe luttuɗe fuu. to o waɗoye fewre man Allah yangitiran mo ɓe hoytinanan gomo ukkago ha kalluɗe luttuɗe fuu. e nden be majum wal fujuru yahdi ila nnar, kalleli man bo ɗi jaramo ha yite. enen fuɗɗira kam fewre, to fewre man o hoytinake ha muɗum, o laari wala ko ɗum waɗata, o wartiri ɗum sifa mako, warta dammuɗe goɗɗe bo maɓɓito kadi. na fewgo man to lattake to o fewan o heɓa wurtinira fewre man ngam ha o heɓa. e nden to wurtini fewre o heɓi bo keɓal man warti haramwal. e nden o fewan ha ɓe jaɓanamo o fewa warta ko nandata be majum. e nden be man fewre man ɗo maɓɓitanamo dammuɗe kalleli lattiɗe ɗuɗɗe masine. e ñande ɓi adama to dammuɗe kalleli ɗuuɗi ha yeeso mako bo kalleli kam ha jottinta jaran ilan nar, jaran ha yite. e noon bo o wi wal yahdar kasrat alhalif bi amma. e noon bo pilowo ɗum o rento ɗuɗɗingo hunago kam sam noon ko ko andi gonga ko huniɗo na ɗum fewre ɗum gonga o yiɗi client jaɓanamo ɗum man ma o rento. Allah caniɗo wi wahfadu aymanakum, ayne kunayeje mon. kunayere ɗum ɗum hunde aynetende, goɗɗo o innata inde Allah o sedna ɗum dow pamara be makka fuu. lattiɗo marɗo darje ha ɓernde ma ewnata ko mo makka be pamara fuu mbiya a sednan mo. haala batal ma ewnoɗamo a sednan mo, haala toggore ma ewnoɗamo a sednan mo, haala mawɗum be pamaron fuu na ɗum nder nedi. ɗo kam ɓi adama noon e hunago bo ɗum sednugo Allah ceniɗo. Allah wi wahfadu aymanakum, ayne kunayeje moɗon ta gartire inde Allah ceniɗo be hunago man ɗo ɗum fijirde jotti ɗum be ɗum yottaki fuu on jofan kunayeje. e nden to yimɓe fuu wolwanaɓe pilowo hani o rento ɓura luttuɓe, ngam yidgo heɓgo man ɗo to ɗemgal ma ko wowi hunayere man ɗo ngal sasan o hunotona ko laati gonga. walyamina alkadibata bi khasa, e noon sakko ma hunayere lattinde nde fewre o andi ɗum fewre, pilowo o rento nde masine masine hakkugal mako ngal filu man. fa inna nabiya sallllahu alayhi wa sallam zakar, annabijo alayhi salatu wasalam bolwuɗo salasa la yanzuru llahu ilayhim yawma alqiyama. yimɓe tato Allah larataɓe ñalade dargal, Allah larataɓe darɗe ɗe enɗam, Allah larataɗe darɗe boɗɗe, darɗe cawananɗe ɓe enɗam ñalade dargal. wala yuzakkihim, Allah senataɓe kalluɗe maɓɓe ɗe ɓe jaadi man ɗo Allah yafatako, senataɓe ha kalluɗe man sakko ɓe kisa yite. Allah waɗan ko senataɓe ha kalluɗe man kam yite noon na yafuye mako. wala hum adabun alim, nden mo Allah senayi ɗum bo ɗo wiyete natija man wodani ɓe yangada nawka ha yeeso Allah ceniɗo. ene ɗo wiyete sifaji Allah bijo o arti o waɗi banni, o limti banni, o wanginayi kuuɗe maɓɓe ɓade o andini kam no ɓe gonata ha ñalade dargal kam haali kalluɗo jamu. Allah ceniɗo laratagal maɓɓe darɗe ɗe enɗam, e noon bo Allah ceniɗo yafata ko kalluɗe maɓɓe accananɗe yite, e noon bo wodani ɓe yangada nawka. aduhum almunfiqu silatahu bilhalifi lkadib, goto nder tato man ɗo goɗɗo on nafruɗo sila muɗum, nafruɗo marchandise mako ko o sorata be hunayere nde fewre, ko yiɗi ha o sora man ɗo o huni, ngam hunayere mako man ndin waɗi client mako soodi ɗum, amma hunayere man bo nde fewre. o man ɗo tikkere Allah ceniɗo yottoto dow mako ha ba ko limta ɗum. Allah laratagal mako ñalade dargal ngam tikkanimo jamu, e noon man bo Allah yafata ko kalluɗe mako, wodani bo yangada nawka. والحديث أخرجه مسلم وغيره. وعن أبي سعيد قال: مر أعرابي بشاة فقلت تبيعها ب3 دراهم. أبو سعيد الخدري الذي يردم ويتا يا سيورو جوني ويالي أردو وامبالا
mbimomi useni mbala maɗo kam a soratam nga be dirhammeje tatina fa qala la wallah o wi kay waɗata ko o ɓesdi bo ɓe hunayere o wi mi sorata o ɓesdi bo wallah mi sorata o ewni inde Allah ceniɗo summa ba'aha amma ɓawo ɗon nde o tawi Abu Sa'id man dillan dirhammeje tati man sot ɓesdata to ba dillan o wi ɗum yo warle waddu kadi o jaɓi ceede hande ɗo noyi ɗum waɗata ha luuɓe men banni Abu Sa'id wi Abu Sa'id no jogori ka feere no o jogori ka feere kanko kam no o jogori ka ɗum haala koy ka o waɗi dabarewol nder dabareji maako no o heɓra jur amma ngol wuray o yerdake pamarum maako o jaɓi o dilli ɗum ɓuray banni janngo bo o waɗan faɓɓi janngo bo o waɗan amma ha Abu Sa'id kam ɗum acci ƴamol mangol machine ha hoore mum noyi goɗɗo o wirata banni mi soray o huno dow inde Allah o lorto o sora ɗo kam no o tammi wadugo ɓe Allah ɓe coori be Abu Sa'id amma ƴamol man ɗon lutti ha hoore mum Abu Sa'id ɗo sigi ka ha hawri be annabijo alayhi salatu wassalam lornani ka annabijo alayhi salatu wassalam annabijo wiyata ba'a akhiratahu bi dunya annabijo wiyata o kam o soori alakhira mako be dunya mako o soori alakhira mako cak be mbala be saman mbala be ko ɓestoto ngam o hunake man ɗo annabijo wi o soori alakhira mako fu ɗo kam je marrare woore o waɗi ɗum enoyi lattiɗo jootiɗo ɗum sifa mum yani to a wiyan ko ñalli sorugo ega fajiri ha asiri ɗo anda marraje noyi o waɗi banni e to a hooci nder nduuɓu anda marraje noyi duuɓi sappo Allah andi marraje noyi ha ngendam mako Allah andi marraje noyi ufuru mako to lingama ha alakhira ɗo Allah andi marraje noyi non o sippirta sifawol o soori dunya mako be alakhira mako ɗo kana mangol machine ha mako kanko kam lattiɗo jootiɗo dow tindinore majum enen fu ɗum ɗon holla mas'ala lismitago gonga e noon man bo rentago fewre hayake filgo man sakko ma fewre bo lattotonde sembiɗinirtede ɓe inde Allah ceniɗo fewre sembiɗinirtede ɓe hunayere ɓe inde Allah ceniɗo wal hadis ahrajahu muhibban fi sahihi waliyahdari l gish e noon o wi pilowo man to ha o wisa kadi bo o rento ko wiyete gish gish ɗum kalima arabiya hatta enen bo en ɗo kutinirangol bana ngol wolirte be arabiya man ɓe tadil basit en ɗon kutinira algus wayne waɗi algus mbiyata algus ma naw algish mafhum en algish ɗo ɗum jillugo hunde wonde ɓe nde woɗay to loowi ndiyam nder kosam ɓe mbiya waɗi algus mafhum e noon to o hooci kurori o loowi nder biriji soore ɓe mbiya waɗi algus e nden to o hooci urdi ndi woɗayi o loowi o jilli mbondi seeɗa ha nder toon gal dow hakkiliyam nun o waɗi algus e nden kala ko goɗɗo jillata boɗɗum be kalluɗum ha o sora fof waɗi gish e nden ɗum man bo o wi o rento ɗum fa innal gasha kharijun an ummati l islam ngam lattiɗo gash gaɗowo gish man o yerdano hoore mako noon o heɓrata man ɗo o wurtoto ummatore islam na annabijo on wi ɗum man gashana fa laysa minna nabijo wi gaɗowo min gish zambo min julɓe min derɗi ko en amma o huuda be amin banni o wonayi nder amin ta o lima koye amin koye mako hoore mako ha nder amin annabijo o wi ɗum wakkati o yaalino ha lumo o laari goɗɗo ɗon mari jorde bana gawri malla alkamari nabijo laari alkamari man ɗo dow kam jordi o faami less bo kecciri amma goɗɗo man o yiɗi o suuɗa kecciri man sey to kiliyan wari oɗon etana ɗum o sorka a gooda to o sorki man ɗo a gooda man ñeɗa kecciri man sakitoro be jordigal dow o waylana kiliyan ɗon joƴini jordi corok soodi nabijo laari faami ɗum nde wari yetti ha wagare mako man ɗo nastini jungo mum ha nder toon wurtini ngo ɗo soofi annabijo wiyatamo ma hada ya sahiba ta'am ɗume ɗo bo jawmu ñamdu o wiyatamo asabathu sama ya rasulallah tamo na iyende wappi ñamdu man ya rasulallah ɗum tobru annabijo alayhi salatu wassalam wiyatamo halla ja'altahu fawqa ta'am hatta yarahu nnas haɗi no coof ɗum man ɗum gaɗa ɗum gal dow ha sodoɓe man ɓe ndaara kerdiɗo ma sooda mo yerdaki bo acca man gashana fa laysa minna ko moye waɗi min gish o sargan min yake o sorata min o zambo min o wonayi nder amin ta o limta hoore mako nder ummatore julɓe walyahdar min altatfifi fi lkayli wa lwasm enon bo o wi pilowo man ɗo to o jarriboramo ɓe filgo ko latti etete ɗum malla bo pesete ɗum malla bo pondete ɗum o rento ko wiyete tatfif kanjum man wiyete ustugo zamboro yimɓe ɓe ustugo ha ko o etata man malla ha ko o pesata man o usta gabbe seeɗa o usta gramji seeɗa ngam o hutiniran a godayel moɓingel ngam o hutiniran a godayel goɗgel be sifaji keroraɗi malla etol mako man ngol be dabareji edgo man
deydey client man hoccata hakke mum timmiti ɗum woodi ko ustata e noon peesowo bo kañum majum hayre nde o pesirta man nden woodi ko logga ha maare e nden ko waɗanta coodowo man hoccititta hakke muɗum malla no o pesirta man noon woodi ha o tappata woodi kasab etanteɗo heɓtata ɗum o yi ɗum man o rento ɗum waylun lil mutaffifin ngam allah andini waɗoɓe kuugal man ɓe bone wodani ɓe ha alakhira walyahdar min al ihtikar o wi onon o rento bo ha sifawol gongol wiyete ihtikar kañum man wiyete sigago hunde sakko ma to hunde man lattake ɗum hunde ñamdu sigo nde bo ha wakkatiyel yimɓe bukaɓe ha maare jamu yimɓe bukaɓe ha maare hoccugo nde sigo kam fofanan ɓe torra fofande latto nde wooda fofande saɗa e wakkatiyel man ɗon e goɗɗo man bo o waɗan bannon o sooda ɗum o doggina ɗum o yaha o sigo ngam to o waɗoy bannon ɓawo ñalɗe seeɗa asaweje seeɗa ɗo ɗum famɗitoyen jamu o wurtina ɗum o sora no o yiɗi o dawrana prix ha luumo kañum man wiyete ihtikar e ɗum man bo o wi o rento ɗum hatta la yabra allahu wa rasuluhu min ngam ta allah ceniɗo be nulaɗo mum barriɗino ha maako kam gaɗanɗo bannon man allah be nulaɗo mum barriɗinto ha maako e nden allah andinanmo wala ko hawti ɗum be maako nulaɗo ko andinanmo wala ko hawti ɗum be maako walyahdar min arriba e o rento bo ndiyamje fa inna allaha yamhaku ngam latti ɗum ndiyamje ɗum no jorde majum mawniri fo allah ceniɗo ittan barka majum allah ceniɗo waɗan ɗum hunde nde wala barka anni wirnago barka ɗo na haɗan goɗɗo man o waɗa haaje mako be majum sodan motaji o mahan mahaloji o te'an ceede man kuwan bana ceede luttuɗe ko ɗe ngala barka amma soyde barka man ɗo foti wonnanamo ngal guttuli goɗɗi jur foti ɗum yaha ɗum accoya batteji ha ɓiɓɓe maako foti ɗum accoya batteji ha diina maako soyde barka man ɗo acca batteji ha diina maako e nden to wakkati o julɗo ko o heɓi duniya ɗo fuu to diina maako wonnake alahira maako yibbi keɓal maako man wala barka ha magal e ngam majum e nden riba man nder sifaji majum kanjum man ɗum ittan barka ha ngendam ɓi adama ɗum ittan barka ha hunde majum nder ittago barka ha hunde man ɗo hunde man nde waɗantamo hunde nafandemo ha yeeso allah ceniɗo hunde man nde waɗantamo hunde nafandemo nafuda lattika gelengwa kanka lattinga luttanangamo ha yeeso allah ceniɗo o tawtoya ɗum ha yeeso allah ceniɗo e nden ɗum man ɗum heeƴi ɗum aybe ha hakkilo julɗo wa fi l hadis dirhamu riban yakuluhu rajul wa huwa yalam nder hadisol annabijo alayhi salatu wasalam o wiyata suleyre woore nde ndiyamje man goɗɗo o ñaama ɗum o andi bo ɗum ndiyamje amma ngam soyde faltago kiita sharia soyde hulango alakhira mako wala ko yaalimo o susɗa o ñaama ɗum o andi ɗum ndiyamje ashaddu min 36 zinia annabijo wi ɗum ɓuran mawnugo dininta jeengo mara 36 ɗo suleyre woore nde o ñamrata ɗum ngal lawol ndiyamje man ɗo to ɗum joƴƴinama ha kilo maako ɗum ɓuran jeenɗo nde mara 36 teddugo e nden fo ɗum cattinki makki masine diina yiɗi julɗo o mawnina masala man ha hoore maako o latto o birwanɗo ha majum o dogganɗo ha majum wa sanufassiru zalika fi almuamalat to ɗo kadi wiyete deydey ko jom deftere o waddani en bana ɗum timmitinir ɗum ha ko larani babuwol ko larani haala faggorago gal lawol filu e nden man holli julɗo ɗum filu man ɗo ɗum hunde wonde nde diina solni ha muɗum ɗum lawol ɓesdangol ummatore waɗa ummatore man nde marde nde joginde nde huwana nde diina mare nde huwana dunya mare e sharia bo ɗon maɓɓitani julɗo dammuɗe filu man fuu o filan o faggo o heɓa keɓal man latto halalwal innama ha guttuli sharia harminta kam latti ɗum pamarum kerora ɗum kanjum man wiyete filu man to toñago ɗon ha majum filu man to zambago ɗon ha majum e nden filu man to ƴaɓɓago keeriɗi sharia waɗi ɗon ha majum nden majum wiyete sharia harminan faggorago gal lawol man ɓe sifaka e holli ɓurnal mawɗum ko hani pilowo o rento ko o pilirowo ɓe lawol halal man bo o rento gikkuji lattiɗi ɗi dina haaɗi nder mawɗum man ɗo fewgo nder mawɗum man ɗo hunago dow fewgo majum nder mawɗum man ɗo zambago nder mawɗum man ɗo ustugo ha eterle be ha kiloji nder mawɗum man ɗo ihtikar faddago kuje ɗe ummatore bukande ha muɗum ngam soroya ɗe e noon man nder mawɗum man ɗo ndiyamje e ɗum man julɗo o rento ha majum dentaki catuki masine ngam ta o sora alakhira mako be dunya mako ta o sorira alakhira mako be dunya mako wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabihi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin.